Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccide e moɗon oɗo subaka hande ko wiide on tan bisimilla mon Amadou Moussa bisimilla ma mbani ba Aissata Ndiaye ɗum bismirɗani noon waji ɓe asaynaɓe mbiyanma ya addu jawdi kirsade o bisimilla ne juuti machallah ɗum noon ko noon e tawno bisimilla woni coktirɗe damal ɗum noon en bismimaɓe tigui oɗo subaka no mbiɗani sikki ala ko salmindema e salminde yeeɓiyankoɓe kala e kuuɓal kono haɗam arde e lelgo woni programme hande min namdata d' abord ko hol ñotanɗoma oɗo vax oɗo vax Amadou ko min ñotata ɗum ko a on tayere hoorema min woni tayere hooram joguimi ko mawɗo création ana wadde mara sohlani en sponsor wadde si ɗum jiilotoɓe ɗum jiiloɗɗa bandiraɓe ɓen nani sikki ala lelgo meɗen woni programme men hannde Aissata koni lelorto caggal roɓindo jayndeji inchallah eɗen gandi hannde ko toɓɓe ɗiɗi ɓuuri hen mantinade ma en gandu ko fate banggue limogeage woni guittogol mo ganduɗa ko biteɗo hono Sori Kaba e wondi e woɓɓe ɓe ganduɗa nan tawe hen ko noon kadi e conférence de presse gaɗano caggal nde o yalti prison hono biteɗo Khalifa Ababacar Sall wona ɗum ko ma en gar so Allah jaaɓi e toɓɓere meɗen caggal revue de presse noon tigui roɓindu jayndeli moɗon gareten no subaka foof kala ko jayndeli ɗi tonggui so Allahu lamdo jaaɓi mamin gaddanon ɗum gandon ɗum puɗɗoroɗen Amadou e le quotidien tigui jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande no mbiɗen ni ko toɓɓere wotere kañum nayori ko fate banggue guittugol mo ganduɗa ko biteɗo Sori Kaba mo ganduɗa kam ardino Sénégal naaɓe wonɓe toon to caggal leydi wondude e biteɗo Moustapha Ka kam e Samba Ndiaye Seck ɓeɗo kala noon hollitama wonde ittiɓe tan koko yewti ko e konngudi ɗiɓi cuuti ko fate banggue toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe mawɗo leydi ndi yiɗa ɗum haale e o saaha ɗum ɗon noon jayde wi ne wayno ko limogeage fast track manam e ɓorde ganduɗa ɗe mawɗo leydi ndi addi ɗum tigui e oɗo saaha kono ɗum ko noon kanko mo ganduɗa ko directeur de sénégalais de l' extérieur oɗo saaha tan o suuti konngudi koko yewti ko e 3e mandat manam e wiide makko mawɗo leydi ndi ene wayno nden noon woni ko e dernier muɗum mandat e jayde wi ko ɗin ɗon konngudi tigui guittimo woɓɓe noon kañumen kaali ko e toɓɓere nde ganduɗa nde ko Karim Wade tawi noon ɓe kemni ɗum ko toon tolloni woni fedde gotago windere nde vox populi nden jayde kañum arti koko yewti ko e guittogol Sori Kaba e woɗɓe ganduɗa ɓe oɗo saaha kay mawɗo leydi ndi ene wayno itti ɗum jayde no wi ene wayno ko signal fort tan oɓe ganduɗa ko Macky Sall neldi ɗum neldi mbiyen wondiɓe muɗum ko fate banggue ɗen gueɗe saabi noon jayde wi kanko mawɗo leydi noon hono Macky Sall o taƴi tigui koye tati Sori Kaba ittama caggal kay nde haali gam wawa wonde hono 3e mandat kanko mawɗo leydi ndi Moustapha Ka e Samba Ndiaye Seck kañumen kaali koko yewti ko e laɓɓitinde omo ganduɗa ko biteɗo hono Karim Wade saabi noon jayde wi ene wayno ɗum ɗon kay ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ɗe mema kay ɓe memi saabi noon ɓe guitta tigui e jonde mabɓe Dakar Times nden jayde ari ko yewti on ɗon fanno Moustapha Ka Samba Ndiaye Seck e Sori Kaba kañumen koko jafna tawi noon yafniɓe ko président mawɗo leydi ndi woni Macky Sall ɗum ɗon noon hollitama wonde kamɓe kala tan ɓe diwra ko caggal nde ɓe mbaɗi mbiyen hono erreur aji mawɗi woni ko fate banggue waɗi ɓe mbaɗi koko potami wadde saabi tigui ɓe guitta e jonde mabɓe jayde enquête nden jayde haali ko yewti ko e 3e mandat ko noon kadi alhaali Karim Wade ɗum ɗon noon jayde wi ne wayno ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha koko joña tawi noon woni ko jayde wi ne feññini photo mawɗo leydi ndi hono Macky Sall kono tan biteɗo Abdoul Mbaye mo ganduɗa ko meɗin ɗo tigui wonde hono hoorejo jagorɗe gardiɗo oɗo saaha lande biteɗo ACT holliti wonde tan haalde ko yewti ko e 3e mandat gam yidde mawɗo leydi ndi ɗum ɗon ne wayno tan joni o kala kaalo tan waɗi koko boni e wiide makko rewmi nden jayde kañum ne nayi tan koɗo goɗɗe ɗe nayiɗo Sori Kaba kañum tan joni o itta e jonde muɗum sababu noon e wiide jayde ene wayno joni o hono 3e mandat mo Macky Sall addi tigui walla mbiyen tigui ene wayno lori goto tan ene wiiri jayde nde kono ɗum ko noon ɓeɓe ganduɗa ko woɗɓe kañumen kadi guittama e jonde munen koko kaali ko yewti ko ala haali Karim Wade ɓen goni Moustapha Ka e Samba Ndiaye Seck ɓeɗon kala guittama e joɗorde munen mo haali Sori Kaba ne wayno haala tigui ɗanniyankagu saabu kay Sénégal naɓe wurɓe toon caggal leydi ko ɓen tigui o hufno ɗum saabi noon jayde ne waɗa doggol ko fate banggue immigration woni ɗanle e nder windere nde Afrique ina tawe e tolno nayaɓo
le témoin jayne nden ɗon wayli sawru mbaggu wadde en mbayloto nayoren hen Aissatou ne wayno tan o waɗi ko jaltal makko gadanal kanko Khalifa Sall mennoɗo wonde député ko noon kadi mennoɗo wonde gardiɗo wuro lamorgo ngo hono Dakar joni noon o waɗi tigui hono jaltal makko gadanal ko fate banggue dawrugol ko noon kadi o lelni tigui hono tabal makko no foti gollorade ko fate banggue on fanno ɗum tagui jayde inniri hande ko lelni tigui hono mbiyen jabbal makko to banggue ɓerde eno woniri e kala saaha kanko Khalifa Sall jayde tribune nden jayde ko hen tigui arti caggal nde woni déclaration makko officiel tigui kanko Khalifa Sall jayde wino wayno joni o tan o naati tigui e dingaral dawrugol ko noon kadi e dandu ngam tigui joni o ƴewde ƴamde lefol laamu hitar ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi 2024 wona ɗum ko biteɗo hono biteɗo joni o hono Ali Khoureysi Dia mo ganduɗa walla Diaw mo ganduɗa kay kañum ko politologue walla mbiyen sociologue holiti wonde kay omo ganduɗa ko Khalifa Sall ha hande wonki muɗum kame hakkille mum kala ina e dawrugol ko guuɗi o suuti hanki caggal on ɗon conférence de presse les échos nden jayde ina wayno ha joni ko hen tigui yebbi ko yewti alhaali Khalifa Sall mennoɗo wonde député woni sardiyanke toon to assemblée nationale ko noon kadi gonnoɗo hono mawɗo wuro lamorgo ngo Dakar oɗo saaha tan caggal nde hutidere jaydiyankoɓe jayde wi ina wayno o tan mbiyen o ɗaɓɓi walla mbiyen joni o mona e jaɓɓal mawgal gam tan heɓtude ko fate banggue jooɗorde tawi noon ko présidentiel ɗum ɗon noon latoto ko hitare ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi woni 2024 e wiide jayde nde jayde stade coftal bal ko ɗon guddirten roɓido men jaydeji oɗo subaka hande jayde noon ari ko yewti ko e Ligue européenne des champions 3e journée Paris Saint-Germain oɗo saaha tan yiddi muɗum ene wayno ko heɓtude walla mbiyen ha joni ko jooɗade e jooɗorde nde tawi ko ɗon tigui ɓe tawete oɗo saaha gam ɓe mbawa tigui wadde taaɓe tati caggal nde ɓe mbaɗi jalti ɗiɗi e victoire ha sino tawi o saaha tawetake Idrissa Gana Gueye kam e Neymar haɗata kam kamɓe Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé eɓe kañ mbaɗa tabal mawgal kono ɗum ko Real oɗo saaha ina woni tan e danger manam e kulu huli toon to Istanbul wuro lamorgol leydi Turquie kono tan jayde ɓuuri nayorade kay ko yewti ko e ballon d'or européen 2019 kanɗo hokkirede e lewru décembre darorɗe muɗum ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɗiɗo ne tawe hen ko noon kadi e joyo Afrique naaɓe ɓen ɗiɗo noon goni Sadio Mané e Kalidou Koulibaly jayde wi beele tan ndeɗo hitande kay walla mbiyen oɗo nomination hanani tan kanko mo ganduɗa ko Sadio Mané o hokke on ɗon ballon d'or liste o noon e yaadi muɗum kala fodde capantati petto ina tawe e nder jayde stade gasi halaɓe ceer Aissatou gasi halaɓe ceer madame Gorko Amadou Moussa an wadde noon en garat tan e gueɗe rendo walla mbiyen fait divers Amadou gueɗe rendo noon hande aranta won koye ɗalle walla mbiyen ɗanniyankoɓe e banggal aduna o foof ɗum ɗon noon ina ƴewtinda tan Afrique kañum mataw ƴetti ko place nayoɓo Amadou e banggal ɗalle ɗum ɗon noon walla mbiyen immigration ɗum noon woni ko ganduɗa yette ina hawni saabu ko haawi ɗum wona tan Afrique tan ummoto yaade walla mbiyen faye banggal immigration ko wayno Europe ko wayno Asie ko wayno Amérique kamɓe fof ina ƴewtinda ngal ɗon banggal aɓe gummo kamɓene aɓe ɗanno saabu saaha Amadou ina ƴewtinde sa ƴeewe internet o walla ko way noon jiiya laaɗe ganda ko tubakoɓe tan goni hen kamɓe tan gonata hen ɓe kewa hen tef jiiya ɓe ballite ɓeɗo maaya e nder laaɗe no africain ji mayirta ni saabu haɗani tan e nder Afrique ɗum ko ganda woni immigration clandestine woni ko ganduɗa banggue goɗɗo foof kala to jewɗa hande ina heewi toon heewi muusi Amadou Aissata mi randima ɗum haw yimɓeɓe so tawi Afrique towama e tolno nayaɓa woni 4e position eɗen gandi koɓe goni ko caggal Asie caggal Europe ko noon kadi Amérique latine woni Amérique banggue worgo ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde kadi hawnaki sa daari par ce que eɗen gandi diwan kala walla mbiyen continent foof ne jogui caɗele muɗum to banggue ha ɗum ne jeeya sababu jomumen gummo e nokkuji munen gam yaade nokkuji goɗɗi pour ɗabbude gurdam moƴƴam e battane mbaɗe noon Afrique ko hen jeeya Asie ko hen jeeya
Europe kadi usine tawe hen wori yimɓe jejjida hay so tawi oɗo saaha yimɓe fof enen doga ngam yahande toon to Europe eɗen gandi kamɓe kadi aussi eɓe doga ngam arde e continent ji goɗɗi ɗi soit ko ɗo e Afrique soit ko toon to Europe soit manam banggue Europe de l'Est walla ko nandi hen soit kadi aussi koto banggue Amérique gueɗe mbaɗi noon ha toon to Asie ɗum ɗon noon ene jeeyi sababuji muɗum ɗiɗi ha tati sababu gadano ina wayno ko caɗele manam faaɗede Europe eɗen gandi won hen so tawi oɗo saaha ɓe keeɓi ko wiyete retraite manam gollotnoɓe gurdam ɗam toon fatiraɓe saabu koɓe keɓanno ko e saaha nde ɓe gollotno ustoto e on saaha noon taxe uji ɗi ɓe mbawa toon heddade ɗum saabu ɓe doga ɓe jaaha e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ɓurɗe webde to banggue gurdam ɗum ko goho ɗiɗi ko fate banggue fina tawa woni culture ene saabo kadi jomumen gummo e nokkuji mumen walla e continent ji mumen jaaha continent ji goɗɗi pour joni joni o ɗaɓɓoyde kadi manam fina tawa goɗɗo ngam abbade hen walla ngam jeetede hen ɗum noon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ina tawe e on ɗon immigration sabima noon so wiyama tan immigration clandestine nden yimɓe cikkanoma to ene wayno ɗum ɗon ko Afrique naaɓe tan ha tengti e Afrique ɓaleɓe woni Afrique de l'Ouest kono noon yooɓe gandu vraiment Afrique hande o e ɗum noon foof e wawi noon e hewde hatta Afrique woni ko tolno heeɓa woni 4e position Amadou aɗa andi caɗele gartam ina ƴewtinda wona e nder Afrique tan kono aduna o fof hande dañi ɗeɗon caɗele to banggal gartam ɗum saabi hande neɗɗo hande ko jogoto ko yonata ɗum économiquement woni ko ganduɗa muusi ɗum noon woppani Afrique woppani Europe woppani Asie woppani hay nokku hande moni foof ina jogui caɗele muɗum ɗum saabi moni foof so jooɗima yiyani hoore mum e nder leydi mum wiya yoya banggal gongal yiiloyo lawol kadi wuuro wongo ƴeewoya toon beele toon ne ma arsugo mum ɓuuri yajde toon ko ɓuuri hen hewde ko noon ɓe kadata koye laaɗe ɓe kadata koye ndiyam ɓe ndeway laaɓi ganduɗa muusat mbare toon ko heewi ina daña hen saabu hewɓe hande nani mbiye disparu en walla mbiye natti yiyede maayi ko ɓooyi ɗum noon jignaɓe mumen ha joni nani joodi ina pada ne mbiya mataw ma artu ɗum noon ko neɗɗo Amadou mbe sikki tan andata ɗo joni aduna o foof muusi ala fo ɗo ganda ko kañum seɓori kala ɗum gonɗa tan cikka ko ɗon ɓuuri muusde ne waɗi mo ganda ne wonde ko ɓuuri ɗum muusde tigui ko noon tan e mbaɗanni konnguli ɗi guddirten ko hunde ganduɗa nde c'est vrai eɗen gandi eɗen mbiya wonde bon o Afrique ne muusi walla Asie ne hamni kono noon kadi yooɓe gandu won leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ene guuri hon ɗenno caɗele mbiɗa sikki preuve mum nani saabu so wiyama Afrique hande ko tolno yaɓo kono kadi Aissata ene serti seeɗa hayso tawi mbiɗa andi kam waktu ɗi gasi kono eɗen gandi hunde ganduɗa nde ne serti caɗele mbi hen saji nan neɗɗo wiye caɗele Afrique walla mbiyen caɗele Europe ɗe ɓurani kam min dañal Afrique foof nanɗo ɗum saabi hande noon enen en mbawa joɗade yimɓe men mbawa joɗade kono nan doga tan en dongna saabu ƴewede gurdam moƴƴam noon tigui iloyade gurdam moƴƴam tan saabi ɗum wadde noon bandiraɓe ko ɗo min uddirta roɓɓindu jayndeli meɗen ko jarnude won no feewi e jebgol e kettogol no mbaɗi toon emeni e no mbaɗi toon commenté ni mi wi mon kañum kadi ina jeeya ko nawrata amen yeeso on jarama ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou wonno caggal caméra o e ballal Thiatou Walo